Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bandiraɓe sehilaɓe, ko salminde e juurade e yafnade e wiide alhamdulillahi rabbil alamin. Dental Diine TV nanɗon, Dental Diine TV. Oɗon gandi angal ɗo oɗon jiya ngal ñande fof oɗon jiya ngal ene adde e maggal ko nafata ko naftata rendo men ngo. Oɗon gandi ɗum oɗon jiya ɗum Dental Diine TV. Oɗon gandi hande eɗen jaara e ujunnaje 9 neɗɗo e 100 neɗɗo e 61. Alhamdulillah, yo Allah ɓeydanen goɗɗum ko ɗum ɗon. Dental Diine TV to YouTube oɗon gandi on keɓi ujunnaje 9 e 561. son ƴeewi non to windi 9 ɗi ko ujunnaje, 5 ɗi ko 100, 6 ɗi ko 50. Goo woni goo ayi nan ɗon ko noon kamɓe limiti kamɓe e banggue limore toon. 9 ɗi ko ujunnaje 9, 5 ɗi ko 100, 500. 6 ɗi ko 50, won 60. Gotel nan ɗon. ɗum noon wadde hani hankadi garon ballon jingon hankadi. Haalama haltama, ena haale ena haalte. Eɗen gandi kam YouTube yoɓani min hay mbuɗu, Facebook yoɓani min hay hunde, WhatsApp yoɓani min hay hunde. Oɗon gandi ɗum ko onon goni ɓen yoɓoɓe, on goni walloɓe duusoɓe. Wadde amin kaala saha safo e beddo kongi faade e moɗon, nane kono ille ko haala ko yettaki nanɗe nanoje e golle golloje. Yimɓe so ndendi hunde ena hani goto kala waɗa kayum jeeyi. Tawde minen min keedi bange amin mbaɗa ko on mbawa waɗande koye moɗon e ballal Allah e sembeji muɗum. Onon pinon dawon e dawi moɗon e haajuji moɗon. Minen min keddo caggal moɗon amin gollo golle. Min ñalla hen gila subaka ha hiira. Koye korka wona, oɗon gandi ɗum. On ganda min kumtima, on ganda min kumtima. Ena hanno hande kala goto e mon ƴetta kumtari nulde min. Ronkama kam ena hanno goto kala membo jiifo mum ƴeewa ko hattani hen ko nulda yetto en waɗe e alhaaliji meɗen. Somin ñaldi e mon ha hiiri, oɗon gandi oɗo koye amen jeeya, o watti min koye maɓɓe koye mon o jeeya. Wadde o golleni on ha nangue muti, tawde ko wiyete Orange Money ne woodi, Wave ene woodi. Ciftoron ƴetton ko katton ɗon, neldon yetto, mbiya ɗum ɗo de waltoro kumtari ene yooɗi. Taw haalani, taw haalaka ko ayiba, ko haalago ko ayiba. Kono an tan ananda hoorema o de ko neɗɗo koye men jeeya, ene walla en jamma e ñalso kihiɗe. Kala nde fini teltel ha jamma. ɗum noon wadde ko erago tan faade e moɗon. Min kolli o numéro laabi limtin o jii ɗum 00 221 77 906 14 81. mon jii toon yaya mo jiili o mbaron hen balle moɗon e jingere moɗon. Mbaɗon hen balle e jingere, wona politique, ko Allah haalira. Nanira Allah, jaɓira Allah, mbaɗa hen balla dental ngal, ngal ɓeydo yarude yeeso, angal nafa en, ngal nafta en. Ene kadi nafel ngal naften ngal, ngal darima nafde en e naftude en.
kadi ballen nafen naftel ngal ngawa jokkude golle maggal oɗon gandi gila fuɗɗa ha ɗo ne foti mo goni hen haali on ɗum ñande fof en mbiya gadde balle min jiyande ko ha yimɓe cikkuma to ari ha heewi joyimi ga ha yeewi walla min kaala min laɓɓina ha laaɓa min laɓɓina ha laaɓa cer haalama limti laabi waɗama numéro o haalama haaltama wiyama kala baɗɗo hen yo ar haala konngol mum less ko min kaari gonɗo nokku kaari waɗi hen ballam ɗum ɗo mbawmi waɗi hen saabi Allah kasi kono noon on jii ɗum arani dental diine dental kabruji dental janggoɓe pular janggoɓe arab ñande fof eɗen kaala ɗum e siftine ɗum kala garowo ene arda mbaadi jingude so yetti tan jeeyi tan en paami so ari arda ko mbaadi jingude so yettima noon tan ama tan ko haalno ko firta ɗum ha laaɓa cer woɓɓe hen ne tinni ne mbaɗa ko mbino ko kala lewru maayi ne mbaɗa ko mbino no mbiruno woɓɓe noon ko sosoɓe ko jajaɓe ko sarsarɓe ani ko taltaɓe nan toon mofti e nder dentere sen pini en golli ha lewru maayi no ko haaldano hen donken yiide kamɓe noon ko mabɓe ko ɓe jaaha ɓe keɓoya ɗum ɓe moftoya ɗum minen ko amen ko ɓe ƴetta ɗum ɓe moftana min ɗum kadi ko mabɓe ko ɓe nawa ɓe moftoya min kadi ko amen kala ɓe ƴetta ɓe moftoya hawni courant o aɓe gandi min jeeya courant oɗon gandi min jeeya wifi oɗon gandi min jeeya connexion ngaji ɗi e haaju amen kadi goɗɗi ɗi ganduɗa ko minen jogani koye amen ɗin kadi koye haaju amen ko haaji moɗon ene yooɗon noon hankkadi mbaylen jaɓɓal goto kala ɗo woni ɗo waɗa mum erago adda ballal mum e jinguere mum ko hattani ko numéro o nan ɗon ko 00 221 77 906 14 81 ma yiyaya yaaliyo sa waɗi Orange Money ma yetto sa waɗi Wave ma yetto sa waɗi Western Union walla MoneyGram Ria ma yetto mbaɗa ko mbawɗa hen ko yetto keeso so goto waɗi seeɗa on seeɗa so rendi ma on hunde so seeɗa rendi tan ma on hunde ɓuuri bonde noon ko hunde hay hunde wawa yiyede ala seeɗa o waɗa seeɗa renda wona hunde humto hunde kadi erago nan ɗon on kalanama nane jaaɓe golle on kalanama kadi nane jaaɓe golle on kalanama kadi nane jaaɓe golle min jiiya so waɗata min jiyat donc on wirnaki hande ko Allah hokki suturaji kala ɗo gonɗa aɗa wonde Orange Money ma kala gonɗa aɗa wonde Wave ma kala gonɗa aɗa wonde Western Union MoneyGram Ria mbaɗa hen balla hen jinga hen waɗa hen balla hen jinga hen min jiiya koye ko gonɗen ene muusi ñalla hen min kiire hen ha nangue muta onon jaw taƴoyon on gandano min guuri ga no wadde kadi ciftinama ɗum numéro mon nan ɗon mbaɗo foof yo waɗe hen 00 221 77 906 14 81 ma yi inde yayade waɗa hen yetto keeso reena golle men jahoje ɗe joɓen hen courant o wifi o connexion kay heddi waɗe barmeji he koye barme ko hen jeeya wona hay goto e men majjani joom galle no wayi ko joom galleji en oɗon gandi joom galle no wayi wona wadde oɗon ballana min keedana min banggue minenne tawa min keedi noon banggue tawa min keedi banggue on kay keedana min banggue min jiiya on kon haala ka wonno haala jamma on nani yettima on nanon jaaɓon gollon onon keddi amin cabbi ko ari fof momin jii inchallahu taala ala suka ala mawɗo ala debbo ala gorko ala goddiɗo ala ɓadiɗo goto kala wiɗama erago e muɗum an tigui min kaldi an tigui woni nanowo an tigui woni jaaɓowo an tigui woni gollowo golla min jii yo Allah wallu yo Allah newnu kadi yo Allah reen oɗon jarlo oɗon jaafo minen gay min jarli min jaafima yo waɗa yarlaɓe yafaɓe yo koye nande e jabde e gollude
ko musidɗo mon giɗo mon sabu Allah Yaya Ly Kora Sénégal alhamdulillahi rabbil alamin on jarama wassalam.